السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحوار بين السنة والصوفية ونتلمنا ونفوف يا كرام المجد الله تميد انتان قال فوف انتا فيديو تان كفات مولود تبير مولود نحال اي او دو بيتا بون بيتا دو مولود او بيتا بردو فو بونت بيتا جيال بيتا جي بردو بونت ay bitere mawlud mo ganda ko shia en gaddi dum shia le shit shia en kalmen gaddi puddi mawlud ay shia sul ismailiya to misro do kalmen puddi mawlud bandirabe julbe nirad allah sallallahu alaihi wa sallam ye wahyi jippe mudum ha hote joomu dubi noga setati halani hala mawlud nela koy mede halani hala mawlud wadani mawlud khulafa an-nabi abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu umar ibn al-khattab radiyallahu anhu usman ibn affan ali ibn abi talib radiyallahu anhum jami'an hayen goto wadani mawlud yemirani yo wadde nge do sul am wiyatu lami be julbe wiyete be al amawiyuna en be lami mo dubi chafande jena e go mbadani mawluda kalani hala mawluda al abbasiyuna en lomti al abbasiyuna lami mo dubi temed de joy pawdi ganda ko en mawluda meeda halde hala mawluda meeda wadde almamebe nayo lolluube andabe el mazahibul arba'a almamebe be hay hen goto wadani mawluda halani ni hala mawluda defte mudum defte de fofe dido jamonuji fo hay hen goto halani hala mawluda hali mawluda ko wadi mawluda ko wiyete be al fatimi yuna en shia en be puddi mawluda to misra do addi mawluda ko shia ismailiya shia be gonno ko to funnage to bange iraq to be gonno kambe be do shia e de pelli wadde hanga jina atta shayo be pelli addude diina be pelli addude diina be kessa hey de yi ha be tina e sunni yankobe ton be ndi be dogi be dogi be dogi be payi ga bangi hirnange afrique ga be tawi be dogi be ngari haato tunisie ga algerie to wite algerie do e tunisie bangi libye en o mundo fofof be ngari be kebi don kambe be do fatimi yuna en be yo te kadi e wiyetebe al ghalibatu kawi mien bi kepti nokko biteede tunuso tunisie do elami don ya ha juuti be kewi doole ne wonno be kutiri ko berberen be no wonno bi don be fof e kutiri dum be nan ne mien si yankagal tambe be do fatimi yuna en be nan ne nokku berberen be si yankagal be badi hen to sayo be ndayi hen kadi konuji ha ni woni hande de misra irshidiyuna en wiyete irshidiyuna en laarinoɓe misra nde lohi natti wawde haydara ɓe pooli ɗumen ɓe gari ɓe pooli ɗumen ɓe udditi misra kamɓe ɓeɗo fatani yuna en kamɓe mahi alqahiratu keer ayi ko ɓeɗo puɗɗi mawluda ko ɓeɗo puɗɗi mawluda kadi fuɗɗi mawluda ko biyete almuiz almuiz li dinillah noon ɓe mbiyatamo kono paamen fatimi yuna en ne goni misra de woni toon tan ko fijirlooji ɓe nganndi tan ko fijirde kadi ɓe dagni denndaangal ko allah subhanahu wa taala harminno ɓe dagni ko wiyete zinal mahari zawaj mahari ɓeɗo watti resde banum debbo ɓe dagni ɗum ɗoon ɓe dagni sangara ɓe mbi harmani kala boneji ɓe mbaɗi
Syriankoɓe bonɗe ko ɓen ɗon nde puɗɗi mawluda tarih foof ne anndi kala janngoɓe tarih ene anndi ɗum ɗon ne anndi gurna maɓɓe ne anndi kamɓe puɗɗi ɗum ɗon jeddi ngala ɗon ɓeɗo Fatimi yiwna en nde ɓe laami nde e nder saaha maɓɓe ko fijirloji tan laamɓe ɓe ko fijirde tan ɓe gaddani misranaɓe ɓe égyptenaɓe ɓe ɓe gaddani ɗumen mawluda nden noon wona e nder haajaɓe ala e diina he kamɓe haajaɓe woni hen tan ko woni tan ko yoɓe bonnu diina Allah yoɓe dañ yimɓe ɓe daña doole eyyi ɓe jaaña jabbere maɓɓe ɓe laamo leyɗele ɗe ɓe keeɓa doole eyyi ko noon tigui ɓe mbaɗi ko ɗum waɗi dawla maɓɓe kamɓe leydi maɓɓe ndi laamu maɓɓe yaajino ɓe jaaniya jabbere maɓɓe nde yaajino kay ɓe woni Fatimi yiwne en dagnuɓe Sangara mbi Sangara ene dagui mbi neɗɗo ne wawi resde bawɗo wonde foof yimɓe foof mbawi resdirde eɓe joguino mawludaji jeegom ɓurɗi lollude mawludaji jeegom eyyi ɓe mbaɗa mawluda nelaɗal sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbiɗa mawluda Ali ibn Abi Talib e mawluda Fatimata Zahra e mawluda maɓe gonno mawludaji jeegom lollude ɗi kam kono noon mawludaji goɗɗi ne goodi mawɗo hay neɗɗo laamiɗo maɓɓe laamiɗo ɓe o ɓe wono on ko imam ɓe mbiyata ɗum ɓe mbiyata ko kala ko haali ummi koto Allah eyyi on kadi ene jogui kadi hitande jibinano kadi koma teskine kadi waɗe kadi mawluda eɓe jogui mawludaji ma won nogas pawɗi gurna maɓɓe foof ko pijirloji wonno eyyi liɓoytaɓe solata laamu maɓɓe ko Salahuddin al-Ayyubi on jogori on aroyta galñoɓe firta dawla maɓɓe ko Shia Ismailiya bandiraɓe ko Shiyankoɓe puɗɗi mawluda eyyi kadi pijirloji ɗi pijanno ndene mawludaji ɗi ko kanƴi goni ɗo ha joni ko pijirloji tan wona ɗum woni yidde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ana yiiɗa sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa haaɓa wiɓe minen de min dewi ko laawol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa haaɓa mumen aɗa dagni bida'aji aɗa sali rewde sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam adda salatul ibrahim wiya beddoɗa ladde penta salatul fatih mbiya ko ɗum ɗon dewata an mbiya aɗa yiiɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wallahi ka nafiki fenade yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko rende keeri Allah eyyi ko rewde e sunna makko kanko Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam kadi fo ko rende keeri Allah subhanahu wa ta'ala wasa ñayde yaɓɓude dosɗe Allah luwaji Allah ɗi sharia Allah wasa yaɓɓude ɗum wala ko yamira ko ko joomen subhanahu wa ta'ala yamiri en ko kedduɗen hen mbaɗen ɗum ɗon no poɗɗen waɗirde ɗum ni eyyi wona ñayde keeri Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadu billah ñaya keeri Allah dagna ko dendagal ko Allah subhanahu wa ta'ala harminno waɗa bellanteji pittali muɗum ina welna aduna muɗum ina noosa wiya ko diina Allah wiya woni koye diina Allah wona diina Allah wona salade sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina haaɓa e rewɓe wiɓe minen de komin sunniyankoɓe min de min jiiɗi sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam komin ɗumin kutorto ɗumon lawol min ngala lawol gongol emin gotiɗina Allahu subhanahu wa ta'ala emin dewe sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sa haaɓi e ɓeɗo hande ari e wiyo nde aɗa yiiɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wallahi yiiɗa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko hoorema jiɗɗa gonɗa noon koye yeyde inde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gonɗa ko yeyde inde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa noosa e aduna maɗa nanatata goɗɗum kalisaji tan ƴeewa tan eyyi e bellanteji pittali ɗum woni ko ƴeewate hen ko goɗɗum ala goto fof ne sena ene ƴeewa mawninde daraja muɗum goto fof ene haala ko mawsimul kadib mawludaji ɗi mawsimu shirk mawsimul kadib mawsimul iftira ala Allah
wa ala rasul sallallahu alayhi wa sallam moni mawlud sanga o saha penale buccu tafate ko ni mawludaji he e boneji di kari batte ko mawludaji he ay ndawoni mawlud to meden on aydara no wano gilay fatimi yuna enne gila misra no wano ni ko ko non tan way ha juni mawluda ko mawlud tan ha joni ko shiri yanka gangal ya ha joni ngare ndenten rewbe pi rastaaji mumen ngar me suji mumen e kessalaaji mumen ey pi urar tiri mumen ngoppa cuudi mumen ngoppa galleji mumen jomen galleji mumen ngoppa biskuji mumen danno danle burdo fo woddude ngara cioro ndira e worbe bala fijja ha vert ɗum woni mawlud eyyi ɗum woni mawlud warɓe o rewɓe mbaala sorodirde ne mbaala fijjude ha weeta warɓe mawɓe e rewɓe mawɓe mbaala fijjude ha weeta ene jima ene konga mbaɗa bellanteji pittali mumen ɗum tan woni mawlud ne wano guila chia en no fuɗɗori no ni ka haajuni ko ɗum tan woni ɗo Shia en Egypte naaɓe fuɗɗunoɓe ɗum ɓe no mbaɗanno ɗum ni ko ha joni ko kanjum woni ɗo kadi ko yeeso tan fayi wal iyadu billah aha ko yeeso kan fayi ziyaraji ɗi pop mbatte ko mawludaji ziyaraji ɗi fof batteɗe hitande ɗi fof wonta ko mawludaji aha en jii sernaɓe puɗɗimi wattude wiide min neɗɗo ne waɗa anniversaire muɗum aha en jii ceerno biyeteɗo ko shérif mawɗo watti wadde anniversaire muɗum waɗa hen kekragal ha labta cer waɗa ko hay kekere suuda wadde ɗum ni wadde anniversaire biyeteɗo ko ceerno mawɗo ko shérif nana e nder e suufiyankoɓe mais wona goto ke mbatti wadde anniversaire uji mumen eyyi rewɓe ɓe cuddaki kaddaki ngara mbaalo sorodirde worɓe eɓe noosa ha weeta ɗum de woni mawlud wallahi ko yeyde inde nalaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ina sooda aduna wallahi ko yeyde deftere allah wallahi ko yeyde diina allah ina sooda aduna ɓolo wallahi kadi ko naafigagal mawludaji ɗi hay soko worɓe tan ɓolɓe mawlud hay soko worɓe tan ɓolɓe mbaɗi ɗum ina harmi ko bida hay soko rewɓe tan ɓolɓe mbaɗi hakkunde mumen ina harmi soko bida eyyi ey ha teeŋti kadi fuɗɗi ɗum ko heefereɓe fuɗɗi mawluda ko heefereɓe sattuɓe keeseragal eɓena e nder men hannde fuɗɗuɓe mawluda ɓe eɓena e nder men hannde ɓen ɗon e nder meɗen hannde chia en on ɓe ngari hannde ɓe jottima en eɓena e nder meɗen eɓen ɗo e nder sénégal ha labti ceer eɓena e nder mouritan eɓe cuuɗi eɓena e nder maggi e sénégal eɓen ɗo ne ɓe labti ceer ɓene mbaɗi radio maɓɓe téléji maɓɓe sénégal naɓe ne ukke maɓɓe joni ha hi eɓen ɗon chia en ɓe puɗɗi mawlud kadi kamɓe arɓe joni chia en arɓe tawɓe en tawɓe ɗo enne rendo meɗen gooɗo eɓe pewniti hannde e nokku men hen haa no fewi no fewni won noon ɓe tawi ɗo ko chiiɓi yankagal hono ɓe fewnitede ala eɓe pewniti no fewi no fewi no fewi arɓe ɗo joni ɓe chiiɓi yankoɓe arɓe ɗo ɓe nde won noon ɓe tawi ɗo ko chiiɓi yankagal ene heewi ɗo doole aha ne heewi ɗo doole no fewi mawluda an mbawa addude ko bida a eyyi fuɗɗi ɗum ko heefereɓe wiyeteɓe chia e maidi waɗnoɓe kefragal ɓuggal fof bonde to misra ɗo dagni dendagal ko allah subhanahu wa taala harmino fof dagni ko allah dagnuno fof karbini eyyi dagni zina
dagni hay zinal mahari dagni sangar dagni fof nosi kambe gondono kambe den awa serdude den juldo e sahama ba wa serdude juldo e chrétien e juif awa serdude den kan fo gondi jangé tarikh jangen tarikh jangen al fatimi yuna le fatimit jangé ngurnda mugen bitté fande ne wi wittude hamay bindi le fatimit folbe holli le fatimit al fatimi yuna kul kam mon taw kam fuddi mawlud fandira julbe nabi sallallahu alaihi wasallam wi إنه ليس شيء يقربكم إلى الجنة إلا وقد أمرتكم به وليس شيء يقربكم إلى النار إلا قد نهيتكم عنه نعم نعم صلى الله عليه وسلم وين غنيد ألاكو إن أدنى أن الجنة تومي حالنا لأن tawmi yelirani on dum gambat kala ko ina badina on aljanna kala ko ina nana on aljanna kala ko ina rewna on e lawul peewal hana ton aljanna fof mi halani on haydara hala ko heddi haydar walaysa shay'un yuqarribukum ila an-nar illa qad nahaytukum anhu dendangal ko ina kala ko ina badina on jeengul kala ko ina addana on e rewde e lawul pangul jeengi mi hadi on dum dina Allah ko timmi na Allah sallallahu alaihi wasallam yottini ha timmi joomi subhanahu wa ta'ala sifti dum kati wonde na Allah sallallahu alaihi wasallam yottini dina mudum ha timmi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina Allah subhanahu wa ta'ala sirti wa nna sallallahu alaihi wasallam yitini dinu won dina Allah la ko ngati hen ay tara Allah itete hen Allah ko watete hen Allah ko itete dina Allah ya Allah ko watete hen ko timmi ko Allah subhanahu wa ta'ala adi dina wona neddo ummaake neddo nakata ngapita ko timmi ko anke wasata timmude anke wopata lawol kono dina Allah Allah ko ngas Allah ko beedete hen hayda kala beedo way dina Allah hunde faamaani dina Allah kadi ala e dina Allah kuso hen kono won kadi kono neddo non bandiraabe julbe wiyata aha min de ko mi gorko mar wala ko mi sagata ala ko neddo waawi am ko mbado mawlud aha hay ta woni kete ron kala min bari mata hay sa dari mo dayi jola be ben do en tarande be naabe ki wi be Allah wodani be ende be en der rende be naa ki haalbe Allah ko hay gor ko kete rasul sa haalde be ben en der rende be naa ki halbe nana Allah sallallahu alaihi wasallam ko tete rasul sa halbe e benan gerrende men be habe ki e ben don jaha ben e be nyaaji en gerrende men hande ko iyaazu billah e rewobe e shirku rewobe toruji be tawani ini toro islam be ben gasata e meden e be ki ya burti mon fo jurba dago bela wana tayyib wayi ri ka Allah hin baye ma de sa woni kefere sa jartu dini e fofo Allah ko yimɓe mbawi maɗa kay kono kay aha yimɓe ɓeena kay Allah ko mbawɗa e men kay mo gonɗinani anne ko jahata kono kay Allah ko mbawɗa e muɗum aha kono noon alay saago waɗi reddu tan waɗete reddu tan alay saago so bidaji gaddama tan wodadu dariɓe mbiya mona gonga ko fenata aha ɓeende Allah ko mbawɗo ɗum en kay Allah ko mbaye modon onon ɓeena kay onon ɓeen kadi Allah kadi ko mbawɗon min onon kadi naam kadi rad ruttete tan man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun na sallallahu alaihi wasallam non kala gadduɗo ko hesɗi e diina am he koko ruttete e muɗum Allah ko hesɗi sinte e diina haydara Allah tese hen ko hesɗi abada man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun kala gollido gollal ngal ngalda yalti dina meno yalti ko min gaddu ko gaddu e modon ko uttante kurtu uttse ko makko
كل بدعة ضلالة، كل محدثة بدعة، محدثة بدعة ضلالة، كل محدثة بدعة بدعة، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هذا صلى الله عليه وسلم بيني دي حديثا جنجو، والله دي حديثا جنجو. حديثاجي كالو بدعة كو هانتان نغوردا مون فوكا واسون كو حديثاجي نلا الله صلى الله عليه وسلم بيدي بدعة موجاي بادي نغوردا مون فوف جاني دم فوف اودون دادي ها تيدي ودان كبر حديثاجي نلا الله صلى الله عليه وسلم بيون ودان جيدي نلا الله صلى الله عليه وسلم ودان جيدي نلا الله صلى الله عليه وسلم اي وني دو دو اي فيديو دون كو الشيخ محمد الددو غوري اندوبي موريتاني e kelede ko halata don ko ay o wi mawluda lourde noma wala yimbe be lourdube hen lourabe hen fe mbadi hen lural en be ne foti wadede wala fotani wadede o wi kono non hawrama hawrama wonde dum do ko bita bon sellata neddo wada dum ittafaqa aljami'u yimbe fo kawri dum non andube islam be kawri andube islam be de wana andube pijirloji be kalten wala wana hilni be pijirloji be kalten ala ko andube islam be kawri wonde dum do ko hunde harmunde hunde harmunde tabitani ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam rewani wana e sahaba makko wana e rewbe sahaba be wana reftube helbe wana e hay got fuddi dum ko ubaydiyuna en be al ubaydiyuna en kambe ngoni fatimiyuna e me hal to do to fatimiyuna kambe biete ubaydiyuna en kanko wiido ko al ubaydiyuna ko indaabe dido didi e biete ko de wonnon ko be cerno be gadana biete ko abdullah ibn al mahdi e abdullah ibn al mahdi imam be gadano wadi ndiri ubaydi yunen kambe fatimi yunen ko shia fo honan don video wam hal dum don dum non fuddi mawluda ko shia shia en burbe bonde e dina allah bila jamanu gilande fuddi haato jaraten do fo be fuddi mawlud kadi ko wiyete ne laa allah sallallahu alaihi wasallam jibina ko sappo e didi lewru ndu sellay wala gonga hey ira allah sallallahu alaihi wasallam jibina ko jenay lewru ndu nyande altine hey dum barobe tahqiqat muhaqiqun en falakiyun en andu be ilmul falak bangi astronomy e andube on don bangi kulliti wonde e dum don ko ne tabiti ko jenay e nabi sallallahu alaihi wasallam jibina ko jenay gudo lew wona sappo e didi nabi sallallahu alaihi wasallam non hote joomu ko sappo e didi lewru ndu ndu lewru ina yara e sappo e didi de nabi sallallahu alaihi wasallam hote joomu dum non ko maulinte do ko ko hitande na sallallahu alaihi wasallam hote joom ko dum wel den weltare woni do ko weltete do ko ko maunin gol e teskin gol e weltare e mayde ni laa sallallahu alaihi wasallam wonno ko sappo e didi lewru ko no jibineer makka o jeenay wonno ey kadi hawnaaki nde wonno ubaydi yunen be woni fatimi yunen be ko be shi'a en be kabi koy sunna be ndiwa iraq be ndidda ton be ndogi fayga be badiga shi'a shi'a yanka kalma dum non be ndi tan chrétien be naf ngire men ha burti ha burti ha gonti chrétien e yahuden e zan de be en don goni en mawni na jibinede isa kambe ne be gaddi dum do mawni de jibinede sallallahu alaihi wasallam kono be gaddi kambe ko mayide ni sallallahu alaihi wasallam ko dum wari o do sheikh o wi
ko be muttahamuna fiha dum don won ko be tuuma kambe ubaydiuna shi'a en be be tuuma wonde be gun be cosi ko weltare e maygul nabi sallallahu alaihi wasallam itane sallallahu alaihi wasallam may wonno sappo didi ndudo lew